eɗen bismiɗo kadi musidɗo men baaɗiraɗo men ɗimmo on wiye Basirou mo yette ɓe garno ko mawɗu nabi sallllahu alayhi wa sallam mbino haade ɓe jaade min nanggaɓe ɗo ɓe jooɗo ɗo ɓe kalɗo ɗo foti fof ɓe mbawa haalde hen nde wonno haala weeɓani kadi jonde kadi weeɓani tawde Allah waɗiɓe ɓe gaari ɓe kawre gueɗe mbaɗe ni ɓe jooɗo ɓe kaala hen fodde ko ɓe gandi hen foti fof. Se Bachirou a salminama a juurama joni min gaccima calmina bandiraɓe on saaha payna golle men inchallahu taala. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. En calmini bandiraɓe fof en juurima ɗumen no fewi en ñaguima duwaw en nelli ɗumen duwaw en calmina gonɗo e kaɓorɗe he o hono Abdoul Aziz Xumma Abdoul Aziz Xumma calmina kaw men kaw Yaya Ly eɗen calmina galle o fof eɗen juura ɗum eɗen ñaago ɗum duwaw. Assalamu warahmatullahi. eyyi ceerno men ceerno Basir somin nandimama oto jibinaɗa e jinnaɓe ma to banggue dewle gorol ko jabotoɗa min hen? eyyi Basirou ko jibina ko wuuro men woto ne wiye Sunnor ene heedi funnague Madina Gounass. Banggue holon? Banggue funnague Madina Gounass hakkude mum e Daka o ɗo Daka men o waɗete ɗo hen. Funnague Daka walla ko hirnague Daka? Funnague Daka ɗum heedi hakkude mum e Daka o kiloji 5 itti mayo ngo etta ko mayo ngo ene manki mayo ngo hadde kilo. Bismillah. eyyi ko ɗon ɗum heedi ko wuuro ngo. jinnaɗo men gorko ene wiye Hammad Wan jinnaɗo men debbo wiyete ko Fatmata Diaty. joni jinnama hoto wonno e nokkuji meɗen ko gollotono e golle meɗen? jinnaɗo gorko o de e on kam on hani wona kam honi kam mi ɓurani andude mo no fewi nehi men ko mamam jibinɗo nenamo o wiyete ko Kalidou Diaty mamiraɗo debbo wiyete ko Amnata Ndongo ko on woni neɗo min ala ko serdi min so wona mayde ɗum tan woni ko serdi min min donoɓe noon kamɓe ɗi fof yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnoɓe aljanna. Khalid Diadio ne Khalid Diadio on kam kañum ko ɗon ɗo Madina ɗo wonno gollal muɗum ko coursaji ɗi ko ɗum wonno gollal muɗum eyyi to tali ceerno. to banggue jangde ma to jangguɗa woni o memi hen seeɗa? eyyi séri o kam min memani hen ko ɓuranoo ko pulaar toon ɓuura yurnade? eyyi machallah alhamdulillah alamin. a ɗannima walla aɗa ɗannaki? eyyi en ɗannima kono ɗandu men woɗɗani ko Gambide Dakar immade Madina ɗo eɗen jaaha Dakar yo noon mamen goto noon yaade Dakar yaa Gambi sa yeehi to ma golline mbimi e bisimilla Allah waɗi mi tawani mo ɗon kanko tawmi ɗon ko miñi ko no wiyete ko Oumar Bass kanko mawniraɗo wiyete ko Abou Bass eɗen mbiya yo Allah yurmo yafomo o wona ɓuurɗo sa eyyi Oumar Bass o ko dinɗi men kadi ko keyni men kadi kañum resi mawni men debbo mo jiiɗɗen baba wiyeteɗo Aissata Wanno ɓurɗo andirede nenne am e toon ɗo Sunnata ɗo tawaɗenmo ɗon noon o wi joni ɓay kanko woni ɗon mawniraɗo ala ɗon o wawa wiide omo gollinen ma on ara o jaggi en ɗon noon ha fodde balɗe 3 balɗe 4 mawniraɗo o ari o wi ala min mi yaawi yaltude wiide miɗa ɗaɓɓoya haaliss ko yomi hood Madina mbimi ala min ɓay hankkadi mi heeɓi waynade hami ari ha ga en jimmi ko gollade so tawi miɗa wawi gollade ɗo bisimilla so tawi mi wona bawɗo gollade ɗo henne miɗa yiiɗi ɓennude Banjul mi tawoya toon kawam ene wiye Tidiani Ndiaye kanko e nenam jiiɗima e baba oy kam ala an ko oto Madina tan mbimi ala min mi hawrani Madina min jimmi ko ɓennude Banjul min goniri noon ha balɗe 2 balɗe 3 oyo holko pelliɗa mbima min ke pelli tan ko yidde gollade walla wadde e ɓennude Gambi Banjul ɗo oyo min kam mi ɓuurmi yidde ko Kora mbimi e janggonomi kam min somi fini so Allah jaaɓi komi ɓernowo Banjul
eyi woni pinmi tan noon mbiɓe mi yeehi woni ko ni ɓeynirmi Banjul passement walla gaɗa ka pasam kay jungo saka mi jogii kalis kay mi pasam kay eko gollorino fof mi jogii min kay ɗum fof mi haalnimo machallah mbi o mbiɗa jogii hay ko fuɗɗorimi golle eyi so tawi a walli kam tan ko hay soko sira so walla gueɗe goɗɗe ko suka tan wawi gollade mi balla kam mi sooda ɗum mi gollano hen hooram machallah koy kam e bisimilla joni kam ɓay ko nono jiiɗa joni wadde yatan taw ɓeni ɗen paaɗen Banjul timi Banjul on saha kawmo taw korka ene juula Banjul naɓe so korka juulama eɓe keewi yaade Madina waɗoyde ziyara kanko omo yayde e mabɓe tawaɗen ɗon ko kawa men tokoso koddiɗo meɗen ene wiye Abdoul Kane ɗon ɗo leegal Moussol ɗo jinnaɗo makko debbo ene wiye Dabbo Ndiaye eɗen calminaɓe ɗon e o jaɓɓi en noon o bismi en o wi a tawani ɗo kawma de kono a tawi kam ɗo hen ma en gondu ɗo hen ha kawma arti fof o ni min gondi ɗon fodde jonte ɗiɗi kawam arti gollal ngal tawmumi ngal omo gollo ngal o walli kam hen min jaada hen ko gollanno ko coursaji tan coursaji ɗi tan bisimilla eyi min gondi hen ha kawam arti wonti kawam heɓɓiti Allah elam fof toti kañum ni ƴetti golle coursaji ɗi kadi totti kam yomi komi jirlotonoɗo ha yirlo eyi mi yahamne mi yirlo nder Gambie e nder Banjul nder Banjul eyi nder Banjul oyi kam joni ɓay a woni ɗo lewru a andi wuro ngo chance golle yomi hol golle poɗɗa yiide mi golloɗo o saaha joni oyi kam ƴeewa hay soko sira so mbaɗa yomi e bisimilla min kam no mbiɗa fof ko hen tin keddi woni noon pawtumi e sirase hitande muɗum 2002 eyi gonmi ɗon fodde lebbi ɗiɗi tata ɓuri ndu hawri Daka ari mbimi yahata Daka mamam gorko neɗo mo mbimami o noon force makko e meɗen o wi ala Daka kam ko mami yaha tan o wi somi yahani Daka ko jahono kam te kadi mbiɗa andi ɗum selli e makko ko baɗo ɗum woni gimmin ɗon jami Daka eyi wonana Daka saka ɓe tawi min duumat ɓe mbi ala min duumani keblimi ɗon pawtumi Dakar ɗum hawri 2003 o naari dokɗa Gambi dogmi Gambi egguɗa ala mi eggani ha laaɓi ni kono on saka mi jaɓodira ɗum tan mi yaha Gambi ha wona duumuna kadi mi immo toon kadi mi hoora Madina mi immo toon para Dakar mi jaɓodira ɗum tan Dakar jaara toon ko gollatano Dakar to Dakar nde jami toon 2003 o ko siras mbaɗanno mbanmi ɗum ha 2003 ha 2004 tawde Daka ari komi kadi Daka noon kadi gimmimi ɗon kadi 2004 o kadi pawtumi Gambi kadi jottimi Gambi kadi ɗon kadi koye coursaji kadi kontinmi machallah coursaji hol ceerno ma hen ceernam o ko no mbimami ni adi kam hollude ɗum kam tigui tigui premiére ha kam on saaha kam ni komi suka mi wawa wiide ko ɗum ko miɗe jangga meccal walla mi wona janggowo meccal kono adi kam hollude ɗum ko mamam mo mbimami o nde wonno kanko ɗum woni gollal ngal mamam Khalid Diath so tawi o yeehi so ndungu siltino omo hewno yaade koyngal seeɗa ko wayno Tamba walla Bansang o wonton hay soko lewru walla lebbi ɗiɗi o arta so arti balɗe ɗiɗi on wawi ɗum heewa foftade galɗo ha balɗe tati ha nayyi on saha noon taw mo soodi bako suuji coursaji ɗi omo yiiɗi wutude oyi kam arta o porsiɗo kam no feewi oyi kam arta ɓaɗoɗo hen mbaɗomo oyi kam waɗirni waɗɗo sappo e ɗiɗi waɗɗo sappo e jeetati waɗɗo nogas no course tidian wurtirte ni tan mi wurtira noon kono on saha min kam on saha mbammi tan komi suka tan ko mamam force makko e meɗen omo ɓattini kam hoore makko kono wona miɗa yaari hen pour meccal ngal walla goɗɗum eyi noon woniri noon ha Allah waɗoy 2002 on jaami Banjul nde ko nden hankkadi noon woni namde meccalle tigi on to ko ala seeɗa toon woni toon ko kawam Tidiano on wo ceerama e course eyi kanko woni hen kanko adi kam jangguinde ɗum kam gila no nasirte no harlirte eno wutir ko kanko adi kam ɗum holɗi karli batta on saha ko karli simple o tan wonno o wiyata zone rose on saha ko ɗum tan wonno toon to Gambi to eyi woniri noon ha 2009 gartumi noon hankkadi hen Dakar ha laaɓi eyi fof coursaji ɗi tan ala ko wadda hay goɗɗum ala 2009 paami Dakar gonmi ɗon ha 2011 2010 o e 2011 o fof koye coursaji gonmi
de fin 2011 jam Tamba on kawam goto ne wiye Siraj Ndiaye omo jogino toon bitik so Ndiaye ko ɗon Bayel Ndiaye o kanko e nenam jiidi baba eyo o wi yomi armi wonanomo e bitik he o woni 2011 o 2011 2012 ha kadi fin 2013 gimmimi ɗon Tamba ɗo pawtomi Dakar ɗon kadi duttitimi kadi e course aji e gueɗe nden kam ha ñallangal hannde ngal ko course aji tan e ndema ka ko ɗum tan goniri machallah joni a yirlima wuro ngo Sénégal woodi walla ko elti banggue goɗɗo kono Gambie ala mi yaltani banggue goɗɗo ko Sénégal tan jilɗa ko Sénégal tan hol nokkuji jaaɗa e nder Sénégal Sénégal ko tuggude Tamba ha Kaolack ɗo ɗo gonɗen ɗo faade Dakar Mbour Thiès ɗiɗo nokkuji gonni ɗi ɓurɗa yirla taw ɗi tan ɓuurmi yirla taw so wona seeɗa ɗiɗo duuɓi ɗiɗi noon kadi eɗen jaada e ceerno men Ceerno Basir Ceerno o banggue Fouta to lappi diine ɗi o yahata ɗi eɗen jaada e makko e Fouta he e Fouta he machallah alhamdulillah wadde lewru walla lebbi ɗiɗi eɗen gonda e makko kam e lappole to ko kusaji sen pen toon course aji ɗi tan machallah alhamdulillah yo kusaji kam jogi ko inde walla ko mo tan mbiya hen kusan e course aji en jogui inde ene jogui wiyeteɗo Bacolin en jogui Jalamban en jogui Zeytoun en jogui Marjan en jogui Peme en jogui Youssourou jogui Zeytoun Pass en jogui Inop en jogui hay bomi mbiyata Oud eyi keewi façon ngaji kanƴi ho ɓuuri serde e majji e oɗo saaha ɓuuri serde hen ko pour moɓe mbiyata ɓuɗɗo walla course haalis ɗiɗi kam ɓuuri serde ko addi course haalis o ko addi course haalis ne course haalis o ko haalis o ɓe pewnirtamo haalis eyi haalis ɓe pewnirtamo haalis ñamete walla haalis mo ñamete naw ɗo on ɓe pewnirtamo eyi machallah fof machallah joni noon to banggue karli ɗi eyi en jogui inde walla ngala inde ene jogui en jogui kawtol ɗum woni karli korno wayata kawtol hono ni way ɗiɗo karli ɗo hen ɗi goni kawtol ene jogui karli goɗɗi ɗin ko karli simple eyi ɗin façon ngaji ɗiɗi goodi e banggue karli machallah joni min jiiya oɗon mbaɗa course tijani o mbaɗon 12 17 mbaɗon nogas mbaɗon nogas 17 mbaɗon 12 mbaɗon hoore mbaɗon nder hen seedeji 5 mbaɗon hoore mbaɗon kadi e banggue ñaaƴi 10 oga banggue ñaaƴi 10 mbaɗon hen ɗum ɗo 3 ɗum holko woni mana muɗum e banggue nasno ko tijani ngo ɗum ko sababu nde wirdoɓe tijaniyaɓe eyi nde wonno tijaniya ene waɗi tonggode muɗum no wirdirte ko ɗum tagi addi ɗum seedeji 5 ɗi machallah 12 o 50 o 50 o eyi machallah ɗum woni ɗum ɗo tijani banggue farluji ɗiɗo e woni so tawi aɗa jiɗi wirdude ko heewi aɗa andi haqqille wana mbawɗo yedde no feewi taw aɗa jogui ko limirɗa machallah eyi machallah ɗum woni ko machallah joni mi yiya course o eyi on jii ko ɗum ɗo wiyete course ɗum noon ko wirdu tijaniya wonande wirdoɓe tijaniya ɓe mbawa andude ñawore nde saɗa wirda lazim jaɓeɗe ko temedere ayi ɗum waɗi astahfirullah laabi temedere kadi mbayla mbatta temedere wonde salatul fatihi kay mbatta ka temedere wonde la ilaha illallah ayi ɗum ɗo woni jaɓeɗe to ɗon seedeji ngala hen taw yeeso wongo ngo saɗa waɗa wasifa jungo ma ngo wirto seeɗa gadiɗo o ngara e seeɗa ɗimmijo jagga ɗo capantati nani capantati ɗiɗo henne hade ma jumde mbaɗa astahfirullah alazim allazi la ilaha illa al qayyum capantati ay ɗum waɗi addaɗo toon tan awata ɓendude so gasi noon ƴetta course o pondamo net ay pondamo ga ko 5 ga ko 5 kala jiɗa rewde hen ndewa wadde salatul fatihi laabi 5 nan ga so gasi ƴetta course fof no woruno ko temedere mbaɗa la ilaha illallah temedere ma on saaha noon 1 nan ɗo
nanɗo sappo ɗi nanɗo tawde aɗa foti wiide Jawɗo Kamal wadde wasa tampina tan mbaɗa hen ni tan lawgo tan jaggaɗo tan lawgo tol tan paya hoore he sappo ɗi Jawɗo Kamal joni noon ka lomtiɗo ko nogas oga banggue ko nogas ay sappo ɗi gonnoga ɗi Jawɗo Kamal ɗi wadde lomtine jaɓe nogas satul fati ay paya ɗo net ɗum woni kasi joni noon saɗa yiɗa wadde ko asul juma kursu o fof nani ko temedere joni soga uddita gayni mbaɗa e juuɗe ma no junngo kom hewani mbaɗa astahfirullah azim allazi tati hasil fati tati so gasino garta e kurus he mbaɗa la ilaha illallah taka goto la ilaha illallah kursu ha timma poɗaga gotel aɗa fooɗa ha sappo ɗi timma wona heeɓi ujunere on saha noon garta e Allah temedde ma jeegom ɗum woni asul jumaati o ɗum waɗi waɗa hen sirru goɗɗo o noon taskuɗa no moƴƴi ay kurus o ko jaɓe temedere ɗo ko temedere ɗo noon ay ɗo ko sappo ay ɗo ko sappo woni nogas wadde oɗo nogas mbattamo e temedere wondagande wona heeɓi temedere e nogas a faamide joni taw nogas mbatta hen ɗiɗo joyi seeda joyi ɗi ay wona heeɓi temedere nogas e joyi ɗo henne joyi jeegom ay jeeɗiɗi jeetati ay jeenayi wona temedere nogas jeenayi tongan ma laɗif e woni temedere nogas jeenayi ay woni laɗif o kañum sañira kurus o laɗif woni newuya wadde Allah newnanma nangude laawol ngol e weddude laawol ngol e nande ko yamira hen aɗa golla yamirore nde e newuya laɗif o nan ɗon joni noon koye jamanu gonɗa innirta ko azzamanu ko allif e laam e zayyin mim ay taƴƴo nunarak saha tungi ɗum rokkuma ko temedere e nogasa jeenayi ay kurus o ari ko jamanu o foof kala ko yiɗa wadde jamanu he ene sella rewa e kurus he kurus o hewani ko temedere koye makko noon ndewata keɓa ha keɓa ko heɓete ko ɗum nan waɗi kurus o nan ɗon ko ɗum woni ko goltoone kursaji kadi patere makko nani ɗum ceerno Bassirou caggal nde kalɗen kurus o gaynuɗen holko ɓurma welde e gollal kurus he alhamdulillah gollal kurus ngal kam ko sutura mawɗo tan kurus o ala pertement ala tampere ene waɗi suurade kadi machallah aɗa wona hen aɗa gollo neɗɗo yimaɗo yurmoma no feewi kono alhamdulillah taw aɗa humta hen haajuji ma machallah alhamdulillah ɗum ene weeli hen no feewi no feewi kadi so caggal ɗum eɗen duwono mbamin Baba Ama Sow yo Allah yurmo yaafoma allahumma amin yo Allah yurmo yaafoma Allah harnamo aljana omo hokki en hen doole no feewi omo hokki en hen tindinore e yamirore no feewi hay 2022 nde o ruttotonde ñande mum mi wonani balɗe ɗiɗi balɗe tati komin mbayrodirɗo demal galle ceerno ɗo oy kam tinno hen de so tawi tan aɗa jaggi hen aɗa tinni hen a pijirani ɗum ma Allah suure hen ɗum ɗon noon kam mbiɗa yii ɗum no feewi alhamdulillah tindinade makko nde mbiɗa yii ɗum no feewi alhamdulillah machallah kon ko tinniɗo o banggue ɗum nde maccal makko o wuuri hen hawruti e jomum ko o aybani hen o aybinaga hen o woni hen haw yalti hen ɓiɓɓe kadi doni ɗum goni hen kadi dendagal jamnude haala makko heddi e haala makko yi hen nafoore yi hen nafoore kala tan mo tinninno jaɓi tinninore heddi hen woni hen yi hen nafoore ɗum woni neɗɗo daña moƴƴere kolla bande en jiya moƴƴere pooɗa hen bande en ɗum neɗɗo ko jiya ko mo jiyanɗa hoorema ko kala mo jiɗa ɗum taw aɗa yiɗan ɗum on ɗum neɗɗo kamano ko ɗo wano
kala ko mo yi mo haala nafoore jaɓa nafoore nde golla keɓande caroɗa waccuma ndeja won neɗɗo so haali neɗɗo nafoore jaɓi golli nafoore kañum jeeyi haalanama nafoore jaɓani nanani gacca ɗum yahaji muɗum alhamdulillah bil alamin joni noon to banggue course aji ɗi soɗon nasa ɗum no mbaɗa toon kileneɓe aɗa woɓɓen ko ñaatɓe woɓɓen kay ko deejɓe hoore mbaɗa toon kile ara maɓɓe hol ñaawa muune maɓɓe hey neɗɗo kam gollotoɗo alay sago adi fof o artina muñal sabu fof nani hen a hawraɗe belɗo a hawraɗe mettuɗo e ene ngara gollana ɗum ha an kam jagguɗa an gollal ma ngal feewi jomum ara wima mbaɗɗa ko haydara fewani hen woɓɓe joni so yi fewani o wattata ko ha gaso itta ha laaɓa mbattanam ko wi ko walla waɓa ka gum so tawi jomum yiiɗi ko yo changé a wiyat ɗum so tawi aɗa jogui ya waktu jaajjo golle ɗe ɓittani mbiya ɗum kañumne so tawi ene jogui no jooɗori ala to yahata e heñaki yo jooɗo holluma no yiɗiri ni mbaɗirana ɗum noon kono yo yebtata ko gongol ala yoɓtata ɓay kay ko kañum ko ɗum ko yiɗi ko ɗum wima an kadi yoɓima ha paari hay so yoɓanima ni ko kalduno ɗon ko kadi ko an ko hen tan keddoroɗa so wona taw illa taw wonko matériel namdiɗo wattede hen ɓay matériel o kadi an a pewanta ɗum ka coodowo mbiyam aha joni noon ko jiɗɗa ko ɗum wawata gasirde noon prix mo kalduno nde noon on heɓata ɗum ɗo ko ma ɓeyda sabba naggam mi wattanma hen so tawi ene jarani jomum waɗa ɗum so tawi jaranani jomum accira noon so tawi ko pewnuɗa ko ɗum ene wawi heddade hen heddo hen so tawi kadi wawa heddade hen ƴeewa kadi kañum feere wonde kadi no yiɗiri kadi mbattirana ɗum noon joni course mo tañiɗa o mbatta no wano ni walla hankadi kam no wawno ni kam o wawata wawtude noon hankadi a waɗat hen tan ha jomum wawa wirdirde mo kaɓɓen ko ha tiga a ɓaɗatana ñotam ha yooɗa woda ñooɗa dokkama o wasa hebdo hen ɓuuɗu tan yo certu tan yo certu tan jokka golle ma to ndukayde taw ndukani on kaɓani certana jaam alhamdulillah joni so tawi on kawre ñaaɓe ne mbatton so on kawre ñaaɗɓe min ke tan ko waddude mum maslaha so yeehi noon ha hankadi taƴi fiɓorako hankadi anina hollat ɗum tan jikku maɗo ko ɗum tan heewade kono kam alhamdulillah emin ndento hen no fewi emin ndento kadi aɗa gollana aɗa jomni adda course muɗum taw no yiruno course o no wano ni sikka o wawata waylade ha o jogo mbadi gondi pewna ɗum ha o jogo mbadi gondi jomum ara wima ala wona oɗo course jogui noon wona oɗo course jogui noon ƴewnam course amo mbiya ɗum ala ko oɗo wiyama ala ko fewnte hen ko ɗum ittama wattama waɗama ɗum ɗo so joni tawi jomum ko paamo faama kam ko wayla ko ɗum wattiri mum mbadi gondi so tawi jomum wona paamawo noon kañum kam yiɗa tan kadi ko heptude course muɗum e ko yomnoma ko e andine so tawi ka muñowo totta jomum course o e ko yomna fof mbiya ɗum yo noon yaada hen an keddoɗo ɗo keddinoɗa ma Allah lomtinani ko noon joni noon e golle he oɗon kawra he moƴƴiɓe taw kalda e mum ɗum ɗo itta goɗɗum waɗa ma wattanma e goɗɗum emin kawra hen ɗo ni premier am ɗo e Kaolack arde ɗo hawrude e mawlude Medina Baye woni 2009 moni ko Madina ƴettumi ɗo course aji e yeeyoɓe miɗa yirlino tawmi noon ko tottirami ko e ko eɓe jeeya less muɗum kanko ba Amasallo mo mbiɗen noon o wi kam an kori aɗa jeeya mbiyam min de fodde ko tottirami ko miɗa yiya ɓe jeeya ɗum less o wi kam joni ar joɗɗo hen kadi jooɗimi to jooɗimi ɗo o haaji goto o imi ko Amérique o yirli ɗon e ɗum ɗo hen no fewi o heɓa ronkiran heɓde mo famodiri saabu ɗemgal ngal Allah waɗi o tawi en ɗon eɗen kocca hen seeɗa hayso en porani kam eɗen kocca hen seeɗa o wi anglais o wi so tawi eɗen mbawi fewnude course o tijjani o no fewnirani ene manki fewde course aji ɗi koɗe ɗiɗi yo en pewnuɗi haɗi peewa haɗi gonta tijjani normal o yoɓa en no foti o yoɓirte en mbiyomi aha miɗa wawi fewnude o wi hom no foti mbiyomi ko 400 mbuuɗ o wi hom so tawi mi fewni course fof ma o yoɓannam ɗum ujunere pewnum course aji ɗi ha feewi o ari
o welti o itti ujunaji ɗiɗi o toti kam goɗɗi to jiida ko ala waɗeno ujunaji ɗiɗi woni o ɓeydi jobdi kaldunomi ko woni o ɓeydi ɗum te koto fof temen namin kalduno ɗiɗi ɗiw temed jeetati koto fof ɓeyden temed jeegom eyi ɗon kadi min goni sihlaɓe kadi woni kala kiljal mo heeɓi pewnanteɗo o addana ɗo woni baba Ama Sow o wi kam nawdu coursaji ɗi guittunda gara jooɗɗa ɗum ɗo ɓuuri wadde ma nafoore machallah ni woni on mawlude ko noon gonimi ɗon ha mawlude o gasi koye ɗum tan gonni eyi alhamdulillah machallah joni noon mbatton ko en gros walla ko détail tan walla ko mbaɗata ko to jaaruɗa an minen ko détail min mbaɗata so wona keɓa kiljan jiɗɗo ko heewi aɗa andi so tawi woni yaltude mbiya ɗum ala an ko banggue taw ko yaa tan cooda ñaaƴema tan pewna aɗa fewna coursaji aɗa fawa aɗa ha heewa woɗa gata somo nawa ala ɗum min cuwara nde wonno ko finance namdi e min ngala doole mum taw ɗum namdi ko kalis tigi jokkodire yeeyoɓe walla jokkodira yeeyoɓe alhamdulillah emin jokkodire yeeyoɓe ɓe neldo on coursa tan tokko toon tan jeeyan ɗon dewta haadinoɓe walla mara cumo ɗon ala emin jokkodira yeeyoɓe e jogui musidɗam goto ko séréer ni kono ko séréer moƴƴo kadi no wiyete o wiyete ko Ibrahima Cissé ɗo woni nokkuji o woni ko ɗo banggue Passy ɗo hen hakkude mum e Gambie ɗo no woni machallah eyi on totta kam coursaji mbiɗa yeeya mi nodditamo ko kalis makko kadi e musidɓe men goto ne wiye Daouda Ba ene jeeya Cullel Thialle Agnam Siwol toon o jeeya omo nelden kankone coursaji kadi tan mbaɗa pos doga hono kolayde hono kolayde ala min kewa min mbatta ɗum ɗon mbatta ɗum min mbatta ɗum joni noon mbinoɗa gonɗon wuuro mon to wonno e subalɓe de o sunnata subalɓe oɗon gowatno walla gowata walla gowatan toon ene waɗi awo subalɓe ene gawa onon gona subalɓe ala min gona subalɓe wona kolade jaa wujje se liɗɗi mbiya ko subalɓe e wuuro heede kala ni hiiɗo ngam mawni hen ene wawi awde o mbawi ndiyam wawi ndiyam walla wawa ndiyam waɗi ma guillo alhamdulillah rabbil alamin joni noon ko basirɗa musidɓe wonɓe coursaji ɓe holno ɓe poti wonirde hen e muñal ngol poti jogade hen kadi haqqilantagal poti wonde hen e renade e rentade hen gollal mum no moƴƴi gollal fertinigal ala hen kadi pamɗugal ala hen so tawi a jagguirigal no poɗɗa jagguirigal tan ngal hokkuma haqqe magga kono so tawi aɗa jagguirigal caggal junngo aɗa hen ala hen tan kadi kangal ma ngal jagguiri caggal junngo yaadi tan ko e sénare yaadi ko e nundal so tawi aɗa gollo e coursaji aɗa yaara e banggueji goɗɗi ma tunmin hay ɓe mbayano noon ɓe ɗum noon ko rentare no feewi kala gollal kadi ko noon foti waade kadi e surtout noon kadi course e deftere namde on ko laaɓal gollal fof kam namdi ko laaɓal kono ɗeɗe gueɗe ɗiɗi kam nde wonno koɗe gueɗe ceniɗe ko ɗum tagui ɗe ɓeera ko yiɗana goɗɗo ko yiɗani hoore mum ko e kadi wawde funtodirde kadi e killineɓeɓe wawde funtodirde e killineɓeɓe saabu aduna ko aduna sifori noon a hawrat e belɗo a hawrat mo welani a hawrat e moƴƴo hawra kadi mo moƴƴani ɗum noon so tawi a wona jaɗɗo tan mbaɗa kono amni faade fittano sa renaki tan a heɓata ko jiɗɗa ko kadi ɓiloɗa inchallah joni noon ko Madina ɗo nde min goni ɗon nde saaha cugago tigui rigui nde on saaha kam ko e ɗon tan e wuuro he min goni so ndungu ari emin ndema so ndungu silti min jooɗo ko noon tan min gonirno no gonirno ha hedde 2002 gimmi nden on saaha noon haqqillam naati e ɗanngal woni yaade miɗa yiiɗi yaltude woni no mbirumami nane ni jami Gambie ala ko fati Madina kalten joni e banggue Madina kam ko demal ngal tan demal ngal tan so wona ɗum tan min gonirno altike joni arti arti joni alti Madina arti je gati Madina joni Madina kalten banggue Madina kam ko demal ngal tan min gonirno ɗum tan min joni parti Madina walla eyyi emin mbiyata ɗo damagal e ceerno ɗo oɗo saaha min mbiyata ɗon so tawi ndungu toɓi min jaaha emin ndemoya kadi emin garta kadi min mbiyata ɗon kadi ɗo damagal ceerno ɗo inchallah ɗon wonno liggo ɗon won ɗon ko coursaji ɗi tan ɓuuri wadde coursaji ɗi tan
mbadda heɓata ala mi mbaɗatni haydara ɓurtadir waktu o tan tan jampan jama kata jokkugol moɗon waktu yoni hamin jaha jama min juuli he min garta kadi min continue ko Allah amin min goni joni noon to banggue wuro ngo ne waɗi ko wayno gueɗe laamiyankoje ko wayno laamu ngo jogui toon gueɗe mum e wuri walla ala e banggal gendarmerie en police en douane en gueɗe goɗɗe e wuuro he walla ko wayno mairie en wayno dispensaire en ko wayno gueɗe baɗe noon e wuuro he eyyi alhamdulillah dispensaire nan ɗon eyyi en jeeyi ɗum mawde eyyi hôpital mawɗo he o mon ɗon machallah to saɗa toon ene waɗi tokos o woni gadiɗo o woni gadiɗo on heedi banggue funnague wuro ngo eyyi rewi hen ko hôpital keɗɗo saɗa naata wuro ngo sa yawtiro Dakar FM woni joni ɗo tan ko hôpital o ndewonda hen omo heedi funnague tali o machallah eyyi machallah saɗa ɗum kadi police gendarmerie kam ko ɓooyanko ari ɗon ene ɓooyi kam yidde arde ɗon kono nde wonno wuro ngo kañum mbi sinciraka gueɗe laamu ɓooyanko ɓe ngari ɗon hay ɗum ni ɓe manki jooɗade ha no feewi kadi poste en ala poste en ala poste kam tan guurɗo tan taw ko gendarmerie gueɗe neldide haalta en toon eyyi kerini kel nan toon westiñoji nan toon riya nan toon wefen ɗen gueɗe fof orange mo en ɗen gueɗe fof nan toon alhamdulillah alamin joni to banggue mairie o ne nan toon eyyi mairie nan toon mairie nan kono mawɗi wonde e mairie he gadiɗo wonde e mairie he wiyete ko Amadou Diane Gollo on adi wonde hen caggal muɗum ɗo woni ɗon ko wiyeteɗo Saydou Ba o immi ɗon ko o saaha joni ko Alaji Bara wonno ɗo jarata toon eyyi ɗo min jarata alhamdulillah joni noon kayitaji newi walla newata ko toon kayitaji ene cattide kayitaji jibinande en kayitaji jibinande kam vraiment ene cattiri min no feewi saabu a yahat jaaha no feewi saabu min e hooram hay to gonmi ɗo won kayit mo jimi lijjide toon kono mi ronki heɓdemo inchallah saabu ne satti no feewi on jahani hen haalande ko wayno wulta ɗum e mabɓe inde wonno anani Madina kañum yarani e banggue aduna o no yarini hunde fof ko almudagal wiyete kala ko kaɗa waɗa kadi ko ya kalnoya ceerno sa haalani ceerno nodda kamɓe ardiɓe ɓe haalana ɓe ɗum noon kadi to banggue haalangol ceerno to kadi wona gimmiɗo ko kadi immo kadi ɗum ɗo metti kam tan mbiɗa yaha mbiɗa haalanoya ceerno ala ko ma wooda mawɓe ardiɓe jiiɓe ene gandi ɗum ɗo wona hunde fewnitinde e wuuro he mbaɗa dental mumen jaaha jettina ɗum ceerno ceerno so nana ɗum nodda heɗɓe hen ɓe o namdo ɗumen beele ko haala ko noon wayi so tawi ko noon wayi ko yon ala ballire yimɓe ɓe no poti neworade no ɓe poti heɓirde ni ha newo ballireɓe noon eyyi so tawi jomum heddima hen mata ban so heddaki hen kadi so tawi yimɓeɓe garti ɗon ma kadi ceerno kadi haalan ɗum kadi wiya ɗum an ko kalaneɗa ñanden ko waɗ ɗum wuuro ngo ko wonko namdi e ko wonko ko namdaki eyyi walluɓe ko ni woniraɗo ne wuuro he joni ko wayno kayitaji ɗi ko yoɓete walla ar tan ɓe mballuma keeɓa tan jaara noon ala yoɓete yoɓete kala kayit ko banggue kala kayit ko banggue joddu ko banggue kayit goɗɗo kayit ɗi jiɗɗa fof ko banggue muɗum joni so jibinama nokku goɗɗo ari joni ari a feeri e wuuro he te an ko nokku goɗɗo jibinaɗa kayite ma yiiɗi wadde kayite ma e wuuro he no mbatta eyyi a yahat to mairie o sa yettima mairie o kalana golloɓe toon ɓe mballuma ɓe kalama ɗo ndewata ha keeɓa kayitaji waylude kayitaji ma saabu saha fof so e jeeyi toon ɗen kewi nde wonno wuuro ngo ego heewi ɓe ganduɗa hoorema ko caggal leydi ndi gimmi ko wayno Mauritanie en Gambie en ha Guinée en ene heewi ɗum sa fof eɗen jeeya aroɓe toon waylude kayitaji mumen kono kadi alhamdulillah eɓe keeɓa eɓe keeɓa kadi nde wonno duwaw nan hen duwaw nan inchallah joni waɗi école walla ala école aji ala école aji cuwa nadde ɗon machallah cuwaro kono kam janggue kam ɓuurano en e janggue banggue ɓuurano kam e sari o alhamdulillah ɗum kam hande ene jangguen to banggue rewɓe foti jangga ɗum sur banggue rewɓe e worɓe fof jangga machallah pulaar o ne jangguete walla jangga pulaar o alhamdulillah ceerno men ceerno Jalal Line wonko waɗi hen no feewi machallah no feewi daari hen no feewi machallah machallah alhamdulillah way duɗɗu tan do cerade wuuro he rewɓe jangguin jangguinta rewɓe jangguin ɗum ala mi yiyani
rewɓe janginta mi jeyanto rewɓe rewɓe ko worɓe tan jimi en jangi jangi machallah min beltima kadi haga tonguima kadi alhamdulillah bil alamin hono hol konngol maynigo ma alhamdulillah ko caggal yettude ay nelaɗo mum ko salminde tan no mbiruɗen ni salminde galle o fof debbo hen e gorko hen mawɗo hen e suka hen e ñaago Allah tan nde Allah waɗata e galle he barke ɓeyda barke o uddita arkusaji ɗi yaaña waɗa hen cellal duumingal suka noon e mawɗo hen e gorko hen e debbo hen fof kala mo limti juuma en mbaynima kadi bandiraɓe ɗe mbiyaɓe kadi yoɓe tinno ɓe mbatta kaqqillaji e Dental Dine TV sabu ɗum ɗo ko ma duuse weeɓani wona hunde weɓde ko matériel uji gonɗo ko courant dognata ɗum ko connexion dognata ɗum alaa sago so tawi accidama e junngo goto tan hay so tawi ma won yimɓe keɓno jiɗiri ni sa rena kadi ma wonde ngakkoyi sabu ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa eyyi en juurima en ñaguima ɗo en jaafiguima kadi yaaboya e banggue haala he so tawi feewi alhamdulillah bil alamin ɗum woni ko jinnoɗen so tawi kadi woodi no way kadi gandon ko neɗɗo woni timmani alhamdulillah machallah eyyi alhamdulillah on yewtere timmi heddi ko goɗɗo kadi ne ara inchallahu taala woni tataɓere nde en keeɓi rogere ɗi adnire nde woni ɗimmere nde tataɓere heddi kadi gudden golle ɗe inchallah Cheikh Bachir Allah jarama min beltima e haala ma kadi tonguima ko hewani alhamdulillah bil alamin kadi a haali fof dewɗa ɗo kadi oɗo kadi kaloɗo o ko baɗiraɓe amen kanko noon yum makko e joom suudamo jiiɗima e baaba e kañum nana garnane o biyete Abdoul o yummo Abdoul o e yummo oɗo e joom suudamo jiiɗima e baaba nani bisimillah joni kadi min gaccirma beele keɓen kadi garo o naade inchallahu taala